Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral jamma bela. Eɗen njiɗi artude ɗo seeɗa e nguurndam Ceerno Suleymaani Baal. Tawi koye deftere mawɗo men Njaay Saydu wiyeteende Jubbannde e Taarih Fuuta Tooro. Tawi e ngal ɗo damal almamaagal, darnde e lefol, darnde Ceerno Suleymaani Baal e seernaaɓe Fuuta. Miijo yo Fuuta ɓoore kalifaandi ndi wondi ndi adii feeñde ko to duɗal Pir Sañakuur e nder diiwaan Kayoor, Senegaal. Addi miijo ngo ko Ceerno Suleymaani Baal. Holi gonɗo gorko? Ko adii fof, mi wiya Ceerno Suleymaani Baal, bammum wiyetee ko Racine. To bannge bammakko, ko kanko woni Suleymaani Racine, Samba Bukar, Ibrahima Ñokoro, Ibrahima Moussa Suleymaani. Yummakko wiyetee ko Maymuna. To bannge yummakko kadi, wiyaa ko Suleymaani Maymuna, yumma Jeŋ Lamin, Biraan Abdalla. Suleymaani Baal jibinaa ko hedde hitaande 1720 caggal jibineede Annabi Isaa. O jibinaa ko e nder diiwaan Laaw e wuro ɗo wiyetee Boode. Ceerno Suleymaani Baal ko Baal Haso. Haso kadi ko caanngol. Ngol yuppata e maayo ko e diiwaan Podor. Won waɗɓe kadi haa hannde wonde Haso ko weendu. Ndu woni ko e diiwaan Gede. Ndu woni ko e diiwaan Gede walla e diiwaan Mboyo Waalo. Ina gasa tawa Baalɓe Boode e Golleere, Baabaaɓe haa e ɓe Cilon, maa mbiyen Baalɓe Maw, ko ɗoon njalti. E nder ɗaɓɓere ganndal, Suleymaani Baal yehi to Fuuta Jaloo. O janngi e Ceerno Moodi Muhammadu. On wattidi mo kañum ne e ceerno mum Cabaato to diiwaan Mel e nder leydi Muritani. E dumunna mo woni e oɗo nokku, sahaa fof omo yiya sagataaɓe rewɓe e worɓe ina ngadde tawi ina tonnga walla cefe jawdi ina cogge, ina ngadde tawi wonaa e sagooji joomiraaɓe mumen. Ɗum ene jeyaa e ko haamni mo haa jarani mo ummaade e nokku he ngam faatude duɗal Pir Sañakuur. Ko e Pir Sañakuur miijo rimɗinde Fuuta o arani mo. Ɗum woni ittude ɓoggol kalifaandi safalɓe e daaɗe Fuutankooɓe, ittude teddeendi lefol satigeeɓe e dow Fuutankooɓe. Nden miijo ngo ɓenndi, o holliti ngo suhaaɓe Fuutankooɓe janngannooɓe toon e oon sahaa. Ina e ɓeen ɗoon ɓeeɗo seernaaɓe. Abdul Qadir Kan ina jeyaa ko Billo Diawɓe, Alfa Amar Seydi Yero Bousso ina jeyaa Hoore Fonte, Ceerno Bayla Pereejo ina jeyaa Hawre, Ceerno Hamidou ina jeyaa Soringo, Ceerno Abdourahmani Sall ina jeyaa Janjoli, ko kanko wiyetenoo Abdourahmani Teenanta Janngooɓe. Adduno ndeen waccoore ko nde o fuɗɗotoo janngude nde, faamaamuya o ina hittunoo haa ko foti alaa. Kono ɗum fof e waade noon, omo laaɓi reedu kawji, omo yarliti. O watti subaka fof e Allah, teenunoyde almuɓɓe ɓe wondi ɓe ko njeynori so ene njannga. Caggal ɗum, Allah uddiri hakkillo, o dañi ganndal paayodinngal. Ina jeyaa heen Abdul Karimu Jaawanɗo, ina jeyaa Seeno Paalel. Ceerno Molle ina jeyaa Cilon. Ceerno Racine ina jeyaa kañum ne Cilon. Elimaan Rinjaw to Rinjaw Beeli Moodi. Ni woni ɓe kawri e feere, ɓe nanondiri. Ɓe ngummi to ɓe ngonnoo to, ɓe ngarti e leydi maɓɓe Fuuta. Nden ɓe ngarti, ɓe tawi kadi ko ɓuri baagal ina yani e woyndu. Ɓe tawi ɓiɓɓe Fuutankooɓe ina come, ina njolne laaɗe, ina taccine maaje, ina njeeyoya to leyɗeele goɗɗe. Ɓe ɓeydi jiiɓaade, ɓe ɓeydi kadi heñaade ngam yiɗde dartinde ɗe geɗe cewɗe baɗeteeɗe e dow Fuutankooɓe. Ni woni ɓe noddi batu keñoraangu, kamɓe haaldunooɓe haala ka to Pir Sañakuur. Ɓe njooɗii ko e Hoore Fonde e galle Alpha Amar Seydi Yero Bousso e hitaande 1768. Adan wonnoo ginol golle maɓɓe ko toɓɓe ɗiɗi ɗe kaalnoɗen dow ɗe. Jooni ɓe ndañci tuugnorgal ngal toɓɓe tati. Ɗum woni haɓde kalifaandi safalɓe, ittude lefol deeniyankooɓe, dartinde njeeygu ɓiɓɓe fuutankooɓe. Nii woni ɓe ngummii ɓuuɓi, ɓe ndarii e naange. Ɗum woni ɓe ngoppi haala, ɓe payi e gollal. Ndeen ɓe pusi batu maɓɓe Hoore Fonde, ɓe ngarti, gooto e maɓɓe fof huɓɓi duɗal e galle bammum, woni e jannginde Quraana. Mi faamna banndiraaɓe kadi ko ndee ɗoo haralde adannde duɗal Pir Sañakuur addi laabi janngiyankooji Quraana kuutorteeɗi haa hannde e nder reedu Fuuta Tooro. Ɗum woni ɗa, ɗa koyngal, haa, haa tonngu, saa, siiñiiɗi e ko nanndi heen. Suleymaani Baal noon, kañum alaa ɗo udditi duɗal. O naati ko e Fuuta, omo waajoo, omo tinnda, omo urɓa mbele fuutankooɓe ina mbooro e kalifaandi safalɓe. Ko noon o woniri, o ñallinta, o wallinta, haa o ari e Rinjaw Beeli Moodi. Addunoo mo ɗoon ko diisnondirde Elimaan Rinjaw e sarde miijo makko ngo. Ko ɗoon o hawriti e safalɓe nulanooɓe yo ngar sirmitaade Muudo Hormo. Ndeen Suleymaani Baal hawriti e ɗum ɗo ko ɓe njinnoo momtude ɗoon ɗo Rinjaw ɗo, o waddi e nulaaɗo Wulaad Hasan en, o wari mawɗo mumen. Safalɓe heddinooɓe ɓe ndanndiri koye mumen, koyɗe mumen. Kono Suleymaani Baal ko wake. Ndeen o waɗi ngal ɗo gollal, o rutti kadi e fuutankooɓe, o wii ɗumen yo ƴeftu kaɓirɗe cabbo, sabu omo jooɗtiri safalɓe ko jogorɓe e yande mumen. No miijorunoo ni, kanko Suleymaani Baal, miijo ngo buntaani, kono kadi safalɓe ɓe mbettaani ɓe. Hare nde duumiima duuɓi 7 haa e 8. Kanko Suleymaani Baal ko heen o heddi e hitaande 1775 e njanngu mbannoongu ɗoon e nder kolngal Waalo Jiinge Jeeri. Kolngal ngal wiyetee ko Fori. O wubbaa ɗoon e Jiinge e nokku ɗo wiyetee Jeeriyel Tummbere. Jeeriyel Tummbere, wonande banndiraaɓe ɓe nganndaa nokku o, ko jeeri, maa mbiyen ko duunde jeeri lommbiinde e nder kolngal Waalo ngal mbiɗen Fori ngal. Njuuteendi duunde ndi ko hedde kilomeeter 1, njaajeendi mayri ina fota wonde 300 haa e 400 meeteer. Fuɗata e mayre kayre duunde nde, kayre fof e lommbaade e hakkunde Waalo, ko puɗi gaadoraaɗi e jeeri seeno, tuppere e hebbere, murtooɗe e ciluɗe e nammaade. Ko kaan ngonka rokki nde innde mayre nde. Adan wonnoo ko kettel jeeri tummbingel e nder Waalo. Caggal mum, raɓɓiɗinooɓe ndotti e Jeeriyel Tummbere. Mi heɓiino wiyde ko adii ko ɗoon Ɓokki Sammba Gelaa Jeegi ki wonnoo. Ki wonirnoo ko bannge hirnaange. Hakkunde makki e yenaande Ceerno Suleymaani Baal nde ko hedde taaɓe 60. Ko kanki juulata e yenaande Ceerno Suleymaani Baal nde. E nder ndeen hare, maayɓe keewi sanne to kala bannge, haa teeŋti noon e konu seernaaɓe Fuuta ngu. Ceerno Suleymaani Baal, gardinooɗo konu seernaaɓe ngu, yandi e heewɓe ñande heen. Ene jeyaa e ɓurɓe teskinde heen ɓeeɗo: Tafsiru Amadou Samba ene jeyaa Jaaba, Malik Siwa ene jeyaa Pete, Ganne walla Gunne ene jeyaa Juude Jaaɓe. Ko adii nde o maayata, kanko Suleymaani Baal, tawi o ɗacciino ɓataake walla konngol. E nder heen, o wiino so yiyaaka janngo, yo ɓe ngardin Abdul, kono o seerndaani. E oon sahaa noon, Abdul en ko ɗiɗo e nder konu seernaaɓe Fuuta. Abdul Qaadir Kan mo Koɓɓillo Jaawɓe e Abdul Karimu Jaawanɗo, ene yette Daf, ene jeyaa to Seeno Palel. Caggal Suleymaani Baal, wolde jeytaare jokki haa konu Hormo foola. Won rokkuɓe miijo kadi wonde Muudo Hormo haɓanooma tan, haɓanaama e nokkuuji keewɗi e nder Fuuta Tooro, ko jiidaani e wolde wannoonde e Rinjaw nde. Caggal Caggal kadi nguun poolgu, seernaaɓe Fuuta njaɓani ko liɓde lefol Satigeeɓe. Hay sinno e maayirɗe teemedannde 18ɓiire, diine sooriima e ko ɓuri heewde e Fuutankooɓe, seernaaɓe ndañiino caɗeele mawɗe liɓde ngol ɗo lefol. Ɓe nanngondiri ko ina wona laabi tati, Satigeeɓe ɓe ina poola ɓe. Ko e wolde maɓɓe nayɓere, caggal nde ɓe ceerndi Satigeeɓe ɓe e dabiiji mumen seɓɓe, ɓe ndañi siynude yiɗde maɓɓe kamɓe seernaaɓe ɓe. Ni woni hitaande 1776, ɓe pusi laamu Satigi cakkitiiɗo, hono Boubacar Fatimata. Ɓe compi lefol almameeɓe, pawingol sariyaaji mum e dow Quraana, e dow Hadis. Eey, ceerno men Cheikh Moussa Camara, yurmeende Allah wone makko, kanko ne won ko haali e Ceerno Souleymane Baal e nder deftere makko wiyeteende Zuhur al Basatin. O anndini en noon wonde Ceerno Souleymane Baal, o wi jeyaa ko e Woɗaaɓe. Woɗaaɓe ko leñol walla ko hinnde walla ko suudu heewndu cuuɗi cuuɗi walla pecce pecce. Ene jeyaa e majji noon cuuɗi maɓɓe ɗi Jasarnaaɓe, e Tasarnaaɓe, e Torjanaaɓe, Bulkolnaaɓe, Hontorɓe, Jeekolnaaɓe, Kaawelnaaɓe, Jalbanaaɓe, Njaakirinaaɓe e Bakarnaaɓe. Ɓee ɗo fof ko e Woɗaaɓe. Ceerno Souleymane Baal noon ɓuri ɓadaade ko Bakarnaaɓe ɓe to bannge jiydigal. O ummii ko e Bokar Brahim. On ko bammum Samba Bukar, on ko bammum Racine Samba. Racine Samba ko kañum woni bammum Ceerno Souleymane Baal. Eɗen nganndi ni wiyetee ko Souleymane Racine. Bukar Birahima ina joginoo miñum, ina wiyetenoo Ousmane Birahima. On siñcoyino Masina ngam hoɗdude e fittooɓe hoɗnooɓe toon. Ɓe njettetenoo ko Bari. Bari woni Sankare e maɓɓe. Ina waawi kadi tawi iwdi ndi ko Masina. Yimɓe Ceerno Souleymane Baal en njehiino toon. Ousmane Brahima janngiino toon gannde toowɗe, haa woni heen ganndo mawɗo. Ko kanko woni bammum Buubu Ousmane, bammum Hammadi Buubu, on woni Hammadi Lobbo Ayse, bammum Lobbo, bammum Amadou Seyku, bammum Amadou mo Amadou mo Seyku Umar warno to Masina. Won ɗo wiyno kadi Ceerno Souleymane Baal iwdi mum ko e Uuruɓe Mbantu. O ummi e maɓɓe, o feri ngam yahde Boode. O wiyetenoo toon ko Ceerno Haso. Iwdi Haso ko e Muritani, itta ko e Hasaay. Ko noon safalɓe mbiyatno. Ceerno Souleymane Baal ko Ba yettetenoo, o wayli yettoode nde, wonti Baal. So tawii Ceerno Souleymane Baal yettaama Ba, firti ko e Uuruɓe o jeyaa, sabu yettoode Ba nde ɓuri heewde ko e maɓɓe. Won ɗo wiyaa kadi ɓe mbayli yettoode nde, wonti Bari e to Fulɓe Masina. Tagnoo yettoode Ceerno Souleymane Baal wonnoode Ba, firti ko mo jiidunoo e Uuruɓe, sabu Ba ɓuri heewde e maɓɓe. Won ɗo hollitaa kadi omo yettetenoo Bari, firti e Fulɓe Masina ko Sankare. Ceerno Souleymane Baal ko ɓii Racine, on ko ɓii Samba, on ko ɓii Bukar, on ko ɓii Ibrahim. Samba Bukar ina joginoo miñum, ina wiyee Habib Bukar. Samba Bukar, kañum woni bammum Ceerno Souleymane Racine Baal. Ceerno Souleymane ina joginoo miñum walla mawnum, ina wiyetenoo Yero Samba, bammum Paate Yero e Malik Yero. Paate Yero wonnoo bammum Siley Paate, bammum Isma Siley, bammum Baydi Paalel gonnooɗo Maw. Malik Yero woni bammum Eliman Isma Malik, bammum Kudeejo, on wonnoo cuddiiɗo Abdul Bokar Dundu mo Jowol. E wiyde Cheikh Moussa Hande, Ceerno Souleymane Baal janngoyiino to leyɗeele safalɓe to. On sahaa noon, almuɓɓe makko, so mo yaha njannganaagu, njaada e makko, so mo arta kadi, ɓe ngartida e makko. Haa waɗi sahaa gooto noon, eɓe ngarta e laawol maɓɓe, ɓe njippi e nokku gooto ɗo wiyetee Fori, e sara boyli laamɗo caɓaato gooto biyetenooɗo Heeɓe. Ɓe pofti e les ɗoon. Ceerno Suleymaani Baal wi, tawi yimɓe makko ɓe ne ɗomɗi. O wi yo ɓe njah, ɓe ñaago cafaro yo hokku ɓe ndiyam. So on saliima, yo ɓe mbi yo yeyɓe ndiyam ɗam. So ɓe caliima ɗum fof, yo ɓe piiɓe, ɓe keɓta ndiyam ɗam, ɓe keɓtira doole. Ɓeen ngari, ñaagi cafaro o, Allah yimɓe mum ɓe ndiyam, ɓeen cali haa yoori. Ɓe ñaagi kadi yo ɓeen njeeɓe, ɓeen cali. Ɗoon noon, ɓe kocci cabbi maɓɓe, ɓe piiɓe, ɓe keftiri ndiyam ɗam e waawnere. Ndeen ɓeen poolaama, ndogi paari to Heyba, ɓe kaalani ɗum. Heyba wi yimɓe mon ɓe, onon kam kamɓe, mbele won ko ɓe njogiri walla? Ɓe mbi kamɓe alaa ko ɓe njogiri so wonaa cabbi. Ni woni Heyba e yimɓe mum ɓe tinti to Ceerno Suleymaani Baal en. Ɓe ngari, Heyba ndaari Ceerno Suleymaani Baal. O ndaari mo, o wi ɗaccee mo. O fitina mo addata o, ko heen o ruttoro. Ko heen o jogori wareede. Cheikh Moussa wi Allah ƴeeŋtini konngol Heyba ngol, sibu Ceerno Suleymaani Baal ko e ɗiin kareeli tigi ruttoro e joomum. Won haala ngoɗka wi, Ceerno Suleymaani Baal heen gootol ariino e wuro wooto wonngo e Daande Maayo, haa tawi ɗoon laana salaŋ, hono bato. Bato o ene jolni neɗɗo, neɗɗo ene woni to nder to, ene jannga Quraana. Ceerno Suleymaani Baal naamndii mo kanko kam, holko ɗum woni. On wi, "Min ko mi ɗannornooɗo, paanoomi ko Bakkel." Bakkel ko wuro wonngo hedde Kaay, tawi laamɓe mumen ko njaaygankooɓe, ko kamɓe njaggimi, njeeyimi e waawnere. Ɓe njolnimi noon e bato o, eɓe paarnimi Ndar. Ceerno Suleymaani Baal wi joom bato en ɓe, "Ngoppiree mo, kaɓɓiree mo. O ko juulɗo, wadde ko dimo." Joom bato en ɓe njaabii mo, "Aan ko kaalta ko, ko bolle puuyɗe. Minen, min coodi mo ko kaalis amen laaɓɗo, aɗa wiya yo min ngoppu mo." On sahaa, Ceerno Suleymaani Baal ne joginoo ɗoon almuudo mum gooto, ene wiyee Aali Mariyam. Aali Mariyam ko gorko jaambaaro, gorko tiiɗɗo. Kanko gooto o haɓi e maɓɓe, haa o fooli ɓe. Ɓe ɓilti gorko janngannooɗo Quraana o. Ceerno Suleymaani Baal wii mo yo yah o hucca kala ɗo welaa. Gila oon ñande, sukaaɓe fuutankooɓe so tunngii bowɗi mumen, ɓe ngonata ko yimde, eɓe njima heen geelel o, eɓe mbiya so Allah e geelel Aali Mariyam. Geelel ko waccoore nde min mbiyata kala neɗɗo biyeteeɗo Aali. Ko Allah noon ɓuri anndude. Wiyaama oɗo histoire o waɗi ko Subalo Jaarengel, sara Boode Tantaaji. Woni ko hirnaange hunuko Haayre. E yimɓe Jaarengel naaɓe ɓe, ko heen tigi Aali Mariyam jeyaa, almuudo Ceerno Suleymaani Baal o. So ɓe tunngii bowɗi maɓɓe ɗi, ɓe ngona e yimde golle buuse Aali Mariyam. Yimɓe Boode ƴoogoyatnoo ko Jaarengel, so tawii weendu maɓɓe walla caangol maɓɓe horii. Ko Allah noon ɓuri anndude. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗum noon ko jubbannde Zuhur Al Basatin mo Cheikh Moussa. So Allah jaɓii, ma en njokkoy ɗo haa hannde hakkunde Ceerno Suleymaani Baal e Jaawɓe Jammbo, haa ni ene Ceerno Suleymaani Baal maayiri e ko nanndi heen. Noon, Allah jaaraama, on njaaraama.